bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe sappo e jeeɗiɗi suudu baba ko adi bil adi salade adi ɓuuri firtude adi meɗen timmi adi meɗen yettima sappo e jeeɗiɗi suudu baba ene rendini ganduɗa henene nogas e nayyi leydi rendi ganduɗa henene woni sappo e jeeɗiɗi suudu baba kono noonne kay temed tati e nogas e joyyi catal taw ko e nder whatsapp kamɓe fof eɓe jogori hawroyde ñande 10 e ñande 11 e ñande 12 avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas toon to ganduɗa henene wuuro meɗen wuuro lamorgo sénégal woni dakar kumba yumen e nder ganduɗa henene salle mo ganduɗa kadi ko salle fatam lamidio ɗum woni grand théâtre ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe sappo e jeeɗiɗi suudu baba noon ko ardi ɗum ko coordinateur meɗen coordinateur fulɓe e diaspora on woni oɗo gorko mo ganduɗa henene biyeteɗo amadou koundul jeeyaɗo ganduɗa henene hamadou hunare boya kono bandiraɓe sehilaɓe batungu noon ene waɗa e yesso teddugal son excellence monsieur Macky Sall président de la république du sénégal kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal amadou samba kane mo ganduɗa henene gardiɗo woni directeur lonage kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal mamadou talla kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal mamadou oumar bokoum kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal colonel oumar diallo kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal abdoulaye elimane dia ɓurɗo leydi kaladio kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal farba ngom kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal harouna moussa dia kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal saydou kane momali kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal habibou silla kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal dawouda dia kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal abdoulaye dawouda diallo kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal baba hamme niang kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal mamo sall ɓurɗo lelirde sall banana kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal baba malla kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal youssou ndour kono noonne kay ene waɗa yesso teddugal El Hadji Ndiaye kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal Mamoudou Ibra Kane kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal Kesi Ilimane Bousso kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal hono Barou Niagaru ɓurɗo andirede Petit Barou kono noonne kay ene waɗa e yesso teddugal Racine Talla sehilaɓe bandiraɓe hettotoɓe bandiraɓe sehilaɓe e rendez vous ganduɗa henene toon to Dakar kono ceernam ceerno Niliso holko mbiɗa jama hiire moon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe musidɓe sappo e jeeɗiɗi suudu baba windere e gardugol amadou koundul amadou hamady yaya olel amadou hamady saydou coumba aminata on nde woni amadou koundul coordonnateur fulɓe e hoddiɓe mumen hani e diaspora gorko mouhamadou hunare boyya mbo allah nawi leyɗele delluɗo amérique addi vision addi yiyande addi jaɓɓal addi fayidagal manggal ha dendagal fulɓe e hoddiɓe mumen kala nani jaaɓi ndewi kadi golli bandiraɓe ji woni ndenten janggen gollen ndentinen kala men tawa ene wonde nunɗal eɗen jogui ñalɗi mawɗi no fewi ñande 10 elo 11 elo 12 avril 2020 ɗum jogori wadde dakar lamorgo leydi sénégal assemblée général sappo e jeeɗiɗi suudu baba windere noddano ndu noon noddi ɗum ko amadou koundul e wallidiɓe mum so hawre leydi allah hay goto heetata hen keeji ɗum waɗata dakar lamorgo leydi sénégal ngoɗo wuuro ngo coynoto ɗon ɗo ngo wuuro ngo jiiton ɗo ngo wuuro ngo jiɗɗon ngo wuuro ngo nanɗon ngo wuuro ngo pamɗon ngo woni dakar lamorgo leydi sénégal ono jeeyi wuuro ngo oɗo ayawma jiiton ɗo woni dakar lamorgo leydi sénégal ɗo jiɗɗen wadde ñalamaji men ɗi ɗo jiɗɗen wadde fina tawa ma ar hen nalankoɓe leñol ngol fina tawa gandu men ma waɗa hen so hawre leydi allah bandiraɓe tedduɓe sappo e jeeɗiɗi suudu baba nogas e nayyi leydi temedde tati e nogas e nayyi catal wota hay goto heeɗe kecciti onon fuma ono gara gardon e fayidagal gardon e neɗɗagal gardon e needi gardon e moƴƴere kono ɗiɗo ñalli so hawre leydi tedduɓe woni teddiniraɓe ɗumen de holɓen président de la république leydi sénégal son excellence monsieur Macky Sall wondude e première dame madame Mariame Faye Sall wondude e musidɓe men ganduɗa kañum ancien directeur douane colonel Oumar Kalidou Diallo wondude e Mamadou Oumar Sall Banana wondude e Mamadou Oumar Bokoum jontade leñol Harouna Moussa Dia danani leñol Farba Ngom député à l'Assemblée nationale barodi boso iya Saydou Kane to Mali joom gueɗal Amadou Samba Kane DG Lonas rutti woni sponsor sappo e jeeɗiɗi suudu baba kalajo mo Abdoulaye Elimane Dia yakara département Podor Habibou Silla yakara leydi Mali joom gueɗal e nder Afrique Daoudou Dia keesi premier keesi Assemblée nationale wondude e Mamadou Tall notantoɗo leydi ndi notantoɗo mawɗo leydi ndi notantoɗo ministre uji ɗi garowo e inde ministre uji leydi sénégal tamne diderno ma wonno oɗon kala oɗon nodda e keewal le 10 le 11 le 12 avril 2020 so hawre leydi tedduɗo ɗum waɗata dakar lamorgo leydi sénégal grand théâtre e ballal allah nilanmo ballal Keysi Elimane Bousso ɗum noon wota e goto heede keeci
to kadi ɗo dowro to wonanno en toon ko musidɗo men Amadou Aw kanko de jogui oɗo montage jontaɗo mo soynoto ɗon sahore welede Allah gorko pullo o jeeya ko nokku biteɗo Rindiaw beeli kono o jooɗi ko leydi mbitendi Mauritanie e wuuro witengo Nouadhibou yeesa haalirde séri mon Nili Sow porte parole sappoy jeeɗiɗi Soudou Baba gorko mbuɗo Goudiouguy koɗɗo korosma ɓuuɗe e jooɗiɗo ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi le 10 et le 11 12 avril dennude Dakar lamorgo leydi Sénégal sappoy jeeɗiɗi Soudou Baba waɗi ko meeɗa waɗede kono kadi majjin on ji konko meeɗa yiiyede